بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي النعمة والكمال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمائه. ما أشبه الليلة بالبارحة. هذه الأيام تمر بسرعة وكأنها لحظات. لقد استقبلنا رمضان عام الماضي ثم ودعناه، وما هي إلا فترة من الزمن وإذا نحن نستقبل رمضان مرة أخرى. ولو نظرنا حولنا لوجدنا أن بعضا ممن أدرك رمضان الماضي أصبح من أهل القبور، وربما البعض منا في هذه العام ممن يقدر الله له أن يصوم رمضان كاملا، فيقدر الله أن لا يكون من أهل الدنيا بعده، فيكون آخر رمضان يصومه ويقومه. ولو استشعر كل منا هذا الأمر واستعد للموت بعد رمضان أو في أثنائه، وصام رمضان إيمانا واحتسابا، وقامه أيضا إيمانا واحتسابا، لنال السعادة والفوز بالجنة. فرغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. إن الاستعداد لرمضان يكون بمحاسبة النفس على تقصيرها في الواجبات. يوم الجمعة 25 شعبان لعام 1436 هجرية، موافق في تاريخ النصارى le 12 6 mois l'an 2015. خطبتنا يدور حول كيف نستقبل رمضان. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah tabaraka wa taala, en juulike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Taariha meɗen on hannde ko e juma ñande 25 lewru sabbudu suumaye, vendredi le 12 6 mois l'an 2015. Hutuba on ko woni yewtude en ɗo hannde ko honno jaɓɓorten lewru suumaye. Ɓay ko ndu woni arde, ko honno jaɓɓorten ndu, ko honno hebiloranten ndu. Ko ɗum hutuba on woni en yewtude e mum. Haray ɗen torondiri bugagol nanɗe ɗen, tawna ɓernde nden, tawna haqqille ɗen, wano ɓanndu ndun tawira ɗoo ni. Hara wonaali ɓanndu ndun no ɗoo, tawa nanɗe ɗen e haqqille ɗen alaa ɗoo. لكي نستفيد هذه الخطبة, fii yo en waaw naftorde oo ɗoo hutuba. Jiyaaɓe Allah tedduɓe, yettee Allah, hulee Allah. Si on gaynii hulde Allah, yiltee yetton kadi Allah tabaraka wa taala e hoore ɗii ɗoo neemaaji makko. Ɗii ɗoo ñalaaɗi, musidɓe julɓe, ɗii no feƴƴirde no yaawi, weetii, niɓɓii, weetii, niɓɓii. Lewru darike maayii, hitaande fuɗɗike lanni, bi sur'a, no yaawi. A sikkay ko leppande yiitere. Ñallal ngal e jemma ɗum no feƴƴirde wa leppande yiitere. Jooni ni hawtindirɗen ɗoo futuro e geeƴe, si a miijiti. Jooni, jooni ni juuluɗen ɗoo subaka. Ɗum wontii hanki. No feƴƴira wa leppande yiitere. En jaɓɓike lewru suumaye hitaande feƴƴunde nden. En waynike ndu, ndu yehii. Wonaali jamaanu ngu kunni. E hino hiɗen yeeteede kadi fii jaɓɓagol suumayeeru go'o. A sikkay suumayee ko kala lewru, maa a sikkay suumayee ko kala trimestre, bi maana chaque 3 mois. Tawi le wonaa huunde ɗum. Suumayee ko hitaande hitaande. Jooni ni en jaɓɓike Ramadaana, en waynike Ramadaana, en yeetaama, en hebilo kadi no jaɓɓore Ramadaana. E tawi noon hino eɗen jaɓɓaade ndu ɗoo kadi. Si en ndaarii en taskike hakkunde men ɗoo, hawlana, ɗum hutuba on wi'i, côté de nous, takko meɗen ɗoo. En taway wonde yoga e yimɓe ɓe hoorudunoɗen suumayee, humtoduɗen, waɗuɗen naafiila e qiyaamul layl ka juulirde men Masjidi Nasrullahi ɗoo, wonde ɓen ɓe wontii yimɓe kaburuuji. Si en taskike. en taway ko non woni. Alhaji Tafsir ko enen hoori biro o. Waɗiti qiyamul layl, huntodi, naafili, wa asbaha ahlal qubur. Ɓe wonti yimɓe gabru. Koto Samba, en juulude, hoorude, huntude, wa asbaha ahlal qubur. O wonti yimɓe gabruuji. Mi addu tun tiitir ɗon heña, ka haqqille men ɗe waawata yaawude anndude, ka ɗe yaawata nanngude. E yimɓe buy, e yimɓe buy ma ada huma, ko tawata wonaa kamɓe ɗiɗo. Ay, si en taskike ɗum, en taway moodi goɗɗum hino ɗon. Awa, ko wano non kadi, heewi yimɓe buy ɓe tawata Allah tawni hikka. O suumay 1436 hijriya ɗo. E nder nde hitaande ɗo, ɓe Allah hoddiranta, newnana hoorugol nduu ɗoo lewru suumay no timmiri, yiltoo ɓaawo maygol mayru, Allah hoddirana ɓe aritoygol oya suumay tawa ɓe jeyaaka e yimɓe aduna hannde kadi, tawa ɓe jeyaama e yimɓe qaburu. Jooni non, ɓee ɓe situɗen ɗoo ɗiɗo, e hedditiiɓe ɓe muññondirɗen, yarlondirɗen, faatundeeji mum wattinɗen, ɓe tawata ko enen hoorunoo ko feƴƴi. Allah no waawnoo hara ko an woni ɓe, hara ko kamɓe wonu maa an hannde. Ɓen ɗon, ko ɓe huli Allah won, ko ɓe okkata won, hikka baraaji ɗin fuutike ɓe, hikka ɓe okkata. Wono Alhaji Tafsir masala, ɓee ɗoo, si suumayee darike, yimɓe juulirde ɓen hino seedondiri nder ga, hara naa min ɗum Abdullahi Kaani. Ka fuɗɗoode suumayee, ko ɓe salmondirta e yimɓe. Ka hakkunde suumayee, ko ɓe salmondirta e yimɓe. Hara wonaa junngo fiiji. Ka sakkitorde suumayee, ko ɓe salmondirta e yimɓe. Ko ɓe hirsata ngaari moolanaandi weeta e juule, ɓe waɗa ɗum maafe julde. Foorehoy imaamuuɓe ɓen jonne. Foorehoy salliiɓe ɓen jonne. Foorehoy mawɓe juulirde ɓen jonne. Foorehoy kawtal ngal jonne. Ɓen ɗon e hoore ko ɓe yiɗi waɗugol sadaka, suumayee oo ɗoo hikka ɓe waɗay. Ɓe waɗata, an non ndaari Allah accii ma. Si on suumayee feƴƴunooɗo yaa waɗu, o tawike pas o warii ɓee ɗaa, o accii ma an, bi maanaa fii an yaa ɓeydu. Himo yurma ma wo baraaji maa ɗin hino fanɗi, faveur ma wo fii yaa ɓeydu to baraaji ɗin. Ɓee ɗaa ko ɓe yaadi kon si yonii yonii, si yonaali ɓeyditotaako. An o tawi pas o wurno ma haa hikka. Awa musidɓe julɓe, no heewi kadi ɓe hoorireten ɗoo kadi hikka. Taa ko arata kadi ɓe hooridoytaake, tawa en hooridoytaa e maɓɓe. Hare ko en wattu yiɗi. Tawa Allah hoddirii ɓe wonaali yimɓe aduna hannde kadi, taa ɓe wontii yimɓe gabru. Awa jooni non, si tawii hara gooto kala e men taskotono oo ɗoo fiyaake moƴƴa, tawi gooto kala e men taskoto ɗum. Gooto kala e men hebilanoo ndee ɗoo mayde faawo suumayee, maa e nder suumayee, o hoora no haanaa hoorireede, iimaanan wa ihtisaaban, o daroo, o waɗa qiyaamul layli e naafe ɗen, ka 20 heures no haanaa waɗireede, hara ko iimaanan wa ihtisaaban, wallaahi on tigi heɓay maloore nden aduna e laahara, o heɓa gañorgol naatugol jannatul firdawsil aala. Musidɓe julɓe, anndee ɗoo perdi, anndee ɗoo hayri, anndee ɗoo luttirii ni, kala mo lewru suumayee tawi ɗum, ndu darii e hoore makko himo wuuri ko selli, ndu woni haa ndu maayi, tawa o yaafaaka bakkaatuuji makko ɗin. Haray oo ɗoo perdi hayri. Parce que no holli haray o hooraani no hoorirte, no holli haray o juulaani jemma no juulirte. Kala hooruɗo iimaanan wa ihtisaaban, o dariiɗo iimaanan wa ihtisaaban, Nelaaɗo Allah maaki, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. O yaafete bakkaatuuji feƴƴunooɗi. Si o yaafaaka ɗi, si suumayee darike mo haa maayi, o yaafaaka ɗi, Nelaaɗo maaki on ɗon perdi hayri. Parce que haray on ɗon o wakkilanaaki mo. Anndee maloore nden, anndee hebilanagol nduu ɗoo lewru suumayee, hino jeyee e muuɗum hasbugol wonkii mun kin, ittaki e raɓɓinɗinagol golle moƴƴe ɗen e juutinagol e golle bonɗe ɗen. On tigi hasbaki no ki woni non hittinirde e golle bonɗe ɗen, o waɗa ki raɓɓinɗiniiki e ɗum ɗon, o hasba ila suumayee oya feƴƴirowani haa ɗoo. Ko piiji honɗum e honɗum ɗi tawata a fuɗɗitino ɓaawo oya suumayee maayi, oo suumayee ɗoo hikka kadi hiɗa haani ɗi accude? Miijitanoɗaa hoore maa annda, anndi ɗin ɗon naa labaaɗi. Anndi ɗin ɗon naa moƴƴi. Ko ɗum wiyetee hebilanagol suumayee. Wonaa ɗaɓɓugol tun conndi bantara, ɗaɓɓa maaro, ɗaɓɓa sukkar, naada, ɗaɓɓa ɓira. Ɗum ndee hebilande ko wonande onon marɓe moyen ɓen. Menen ɗum ɗon fof waɗataake. Menen hebilanagol ko darnugol ɓanndu ndu Allah mahi ndun, ɓanndu ɗum ɗon no ɗo Allah tabaaraka wa taala no selliri ɗum yettude Allah. Men happo. Ene ko ɗum. Nde hebilanteɗaa, si tawi ko ɗum hebilanagol suumaye, haray ko onon alɗuɓe ɓen jaka hebilanto suumaye, menen mi hebilataako. Ko wiyetee hebilanagol suumaye, ko dartugol wonkii mum ɗin. Ko golle bonɗe honɗum ɗe tawata a fuɗɗitike ɓaawo oya suumaye maayi, hiɗa ndaarde kadi no acciraaɗe ɓaawo oo ɗoo ari. Anndanaa hoore maa nden ɗon njaanaa jeyaaɗe huweteeɗe. A accii rowani, a accii hikka, jaka eto accaa ɗum ɗon définitivement, parce que a anndaa si a accii fii o suumaye ɗoo kadi, a hoorii, a gaynii, a fuɗɗitike. Sa maayitataa o ɗoo yo oya suumaye ar. Wano ɓe ɓe sitirɗen innde mum ɗoo, wano ɓe woniri haa nduya maayi, ɓe maayi si nduu ɗoo tawi. Haray ko yo wat wiili ɗum. Ko ɗum wiyetee hebilanagol suumaye. Ko ɗum wiyetee jaɓɓagol suumaye. Ɗo naati ɗon soodugol ɗii piiji ɗi wiɗen ɗaa wonande marko moyen. Hara ɓeynguure makko nden ɓittaaki. Hara ɓeynguure makko nden soodaali détail. Kono ɗum ko wonande yaajiraaɓe ɓen. Kala marɗo, hara ɗum kadi ko jeyaa ɗum e hebilangol, ko jeyaa ɗum e yurmingol ɓeynguure. Kono ko ɗum ɗaa woni ko ɓura faandeede. Ibadallah. Innal imana yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Fa yanbaghi li kullin minna an yastayqina anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, wa ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu, wa anna kulla shay'in bi qadar, wa annana nuhasabu anfusana ala fi'lil ma'asi wa ittiba'i shahawat bi man'i anfusina min al-istimrari alayha. Ay ma'siyatin kanat saghiratan, ayyu ma'siyatin kanat saghiratan aw kabiratan. Wa liya'lama kullun minna anna Allaha yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl, wa yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar. Wa qad qala subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidhu wallahi ghafurur rahim. Haray musiɓɓe am julɓe tedduɓe, kono yo jiyaaɓe Allah, toujours hulen Allah tabaraka wa ta'ala. Anndee ko wiyetee iimaanu neɗɗo on, ɗum no ɓeydoo, no ɗuytoo, no ƴawa, no jippoo, wano tension ƴawrata kenen ara mo monti, kenen ara mo jippi. Iimaan kadi ko non wayi. No anndirɗaa non, si tension maaɗa on jippike, moƴƴanaama, ko non woniri kadi si iimaan maa on kadi jippike, moƴƴanaama. Ko honɗum ɓeydata iimaan on? Ko honɗum ƴawnata iimaan? Haray ko gollugol ko welata Allah kon, ɗoftagol Allah tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗata iimaan on o ƴawa. Iimaan on non kañum, no ƴawiri wo, no ƴawiri wo, awa tension. Wiyataake ɗaɓɓee ko jippina mo ɓaa ƴawi haa feƴƴiti. Kañum ko ƴawi wo haray feƴƴitaali, ko ƴawi wo haray fanɗu. Naa hay hawru. Iimaan on ko ƴawi wo haray fanɗu. Wiyataake hay hawru, haray fanɗu. Haray ɗo iimaanu hino jippitora sabu gollugol ko yeddugol Allah tabaraka wa ta'ala. Ko wiyetee kon gejji, ɗe anndi ko wiyetee yeddugol. Ko ɗum woni ko jippinta iimaan. No haanani gooto kala e meɗen, musiɓɓe julɓe, nde o hoolotoo, o hoɗɗoo, o faama, o heɓa iimaan wonde kala ko heɓi mo e moƴƴere maa e bone, hari hoddiraaka wonde woopay mo. Ko goonga ko kaari sabimbini haa ɗum waɗ ma. Kono si on ɗon sabimbinaano, goɗɗo goo kadi sabimbina. Si on ɗon kadi sabimbinaano, goɗɗo goo sabimbina. Kala ko yiɗaa heɓiima ka ɓeynguure ma, maa ka jawle ma, maa ka diina ma, maa ka teddungal ma, anndu hari laataaki no woopa. Sa faamii ɗum ɗon ka ɓernde ma, a annday no seytiniranaa waɗɗo ma, wonɗo sabu haa waɗi on. A annday no monoranaa wonɗo sabu haa waɗi on. Parce que naa kanko waɗi ɗum, ko o sabimbi. Allah tabaraka wa taala ko kanko waɗa, kono o sabimbintaa moƴƴere, o sabimbintaa bone. Ko mi Abdullahi kala sabimbinanay ma haa heɓa moƴƴere. Goɗɗo goo sabimbina ma haa heɓa bone. Kanko o sabimbintaa, ko ɗum o hoddilay kanko Allah tabaraka wa taala. Faama, kala kadi ko woopu ma, wonaani kadi hino hiɗa henndotono. Kala ko annduɗaa woopiima e moƴƴere ma e musiba, anndu hari wonaani winndaaka wonde hewtete. Maanaa ko yaa anndu no weltaroraa maa no feliraa wonɗo sabu on haa woopu ma. Haray ko yo en faamu. Si gooto kala e men heɓii yaqiina ɗum ka ɓernde, weldigal ngal, wondigal ngal hakkunde men ngal ɓeyday moƴƴude. Felooreeji ɗin hakkundeeji meɗen ɗi ɗuytoto. Haray ko yo en faamu ɗum. Eyi. No haani kadi nde hasbeten ɗii wonkiiji meɗen, nanngen ɗi, jogoɗen ɗi e dow yeddugol Allah ngol. Jogoɗen ɗi. Wano jogortaa boobo mun kun, hikun faalaa yaade tun ka buusi, hikun faalaa yaade tun ka termos. Kun fokkitaɗaa tun yiltaa kun ittaa. Kun fokkitaɗaa tun yiltaa kun ittaa. Ko ɗum si waɗi neene boobo on sustaa ɗaanaade, boobo on ɗaanaade. A ko nii hakkunde maa e wonkii maa. Nanngaa si itta. Ko welata, ko femben waare, ko juutinen coñi. Ko waɗen zina, ko waaloɗen ngonte, ñaamen haa haaren feƴƴintinen, balloɗen oɗa, wippoɗen oɗa. Ko ɗum welata wonki. Jogoɗen ki e on yeddugol Allah. E jokkugol ko welata ki kon. Kala ko welata wonkii kon moƴƴanaaki. So ndaari hay hella ka aduna, sa hasbi hoore ma, ñaameteeji ɗi ɓurɗaa yiɗude ɗin, ko ɓuri heewde kon docteur toŋante ɗi si maaya. No wela mawɗo ƴakkugol goro, wela fiimoowo fiimugol sigareeti, no wela yiɗude ko lewñi waɗugol sukkar haa harta, waɗa lanɗan haa harta, boyna maaji haa yona. Ɗii ɗoo fof docteur no haɗude. Ɗum ɗoo le ko hella ka ñaameteeji aduna. Ɗum ɗon du, docteur du yurmike tawi ɗum ɗoo moƴƴanaama o haɗi, na fere ma Allah tabaraka taala. Ko noon kadi ko welay ma kon kadi e hella ka dewe kadi. Fof muɗum, tawa hella ka laahara kadi. A taway ɗum ɗon kadi Islam, docteur de docteur, a taway no haɗu ma ɗum kadi. Yiilenki, pottinenki e jokkugol ko welata ki kon. Kala ko welata ki kon moƴƴanaa en. Annden ɗum, faamen ɗum. Ayi, sabu jogitagol ki, wondude e duumagol e hoore ɗum kadi. Kala bakkaatu ko njanɗiwo o fanɗiwo, jogitoɗen ki, hara en ki huwaani, hara en yawitaaki bakkaatu. Ne jamais minimiser de bakkaatu. Wota won yawitotooɗo bakkaatu mum. Bakkaatu mum alaa, wano woniri kadi baraaji mum alaa. Tono mum no woodi, perdi mum no woodi, o oyo. Tono no kon si ko moɓondiri gokku, gokku pullo fii tawi ko ñore ñore hebbinta maayo. Kono kadi bakkaatu mum alaa. Sa a waɗi kun ɗo a yawitike. Yiltike a waɗi kun ɗa a yawitike. Kun ɗa kun ko waataano ma sunnude. Kono ɓa a yawitike kun a minimise kun watta gokku. Yawitoɗa minimise a watta gokku. Neɓata kanko e tatoy ma kanko e 10 koye waawi ma sunnude. Oui. Watte yiide hara a yawitaake bakkaatu o, hara a yawitaake kadi ko wiyetee kon moƴƴere. Faami? E kadi, yo gooto kala e meɗen anndu ka wonkii mum, koni ɗee juuɗe Allah ɗiɗi ɗii kala hiɗe fonti. Wiyaama juuɗe Allah ɗiɗi kala. Wonaa yaa naɓir no juuɗe Abdullahi Kaala fontori ɗo, maa no juuɗe maa ɗen an waɗi. Ko yaa jaɓu Allah no mari juuɗe ɗiɗi. Ko honno ɗe waɗi, honno ɗe fontori, kayfa majhul, haqqille maa ɗen waawataa anndude ɗum. Kono non ko yaa jaɓu Allah tabaraka wa taala no mari juuɗe ɗiɗi. Ɗee ɗiɗi kala o fontay ɗe jemma, fii o ñalluɗo bonnude hanki. Fii o fontay ɗe kiikiiɗe jemma bee jemma, fii o ñalluɗo bonnude ñalorma, fii yo o tuubu o yaafoo mo. Ko non kadi o fontirta ɗe janngo, ko non kadi o fontiri ɗe hannde ni ka ñalorma ɗo, fii wonande waaluɗo waɗde bakkaatu mum. Kono ko ni kanko Allah tabaraka wa taala o fontirta ɗe kiikiiɗe, haa o luttirani o fonta ɗon haa weeta, heɓotaako fanɗi, aroo inna Allah wayɓi bonnuno huunde kaari ñalorma accan. Allah fonta ɗe ɗon haa o hoota biiti. Kono noon ñallal ngal ɗo kadi ila anndu ɗum en juuli subaka. Himo fonti ɗe fii bonnunooɓe ñalorma. No woodi woɓɓe goo, ila ka sa hawtindirnoɗen ɗo Kutoro e Geeƴe Waalo hiɗe. Attention, naa fo yaari ka tanke mum ngo yette baaɓe no woodi, yette baaɓe no jilli mum waati. Ko en faamu piiji. Ɓen ɗon ɗaɓɓuno boloy ka yaara, ɗaɓɓuno lugi lugi koy ka yaara. Allah fonta ɗe juuɗe kadi ila salminɗen subaka. Fii ɓen bonnunooɓe hanki ñalorma. Ko ni o fontirta ɗe haa naange muta. Luttira non, ɓe a yiyata no ara rannda hoore mum, wayi Allah ko goonga mi wanno huunde kaari min tun an tun accana. Ɓe akkano yo war ka juulirde o rannda hoore makko sakko na no wondi e wirtere ma ɗum ɗum no meltiri. Ko kanko tun Allah tun. Jemma ma ñalorma, o toro Allah yo Allah tabaraka wa taala yaafo. Juuɗe makko ɗen no fonti jemma, fii bonnuɓe ñalorma yo tuubu o jaɓa. Juuɗe makko hino fonti kadi ñalorma, fii bonnuɓe jemma ɓen ɗon kadi ari yo ar tuuba ɗum ɗon kadi o jaɓa. Faamen ɗum ka haqqille men. Allah tabaraka wa taala o daali koy ka Alqur'aana ka Suuratu Zumari, o inni he kono yo jiyaaɓe am feƴƴintinɓe boneeji. Bonni haa feƴƴiti keerol. He, o tawata e yurmeende Allah nde. Ɗon waawi tuubu. Bienvenue. Les portes ouvertes. Albab maftuh. Dammugal ngal udditi. En tant que ibnu Adama mo maayaali, kala ko bonnuɗaa, yaataano Allah décourage. Non, non, non. En haɓi lanni. Baabo wiɗuna. Kanko on lannaali. Maanaa si mo waɗi kanko sa naati ko perdi makko, kanko ko ɗum o waɗi. Kono woniri ɓiɗɗo ma on si o ɓoyliki o fuuyi, ɗa waɗi ko perdi ma. Are ɓayɗa il faut wiyota ɓiɗɗo ma on fuuyu perda. Ka. Ok, ade marɗo ɗo ɓiɓɓe 10, marɗo ɓiɓɓe 20 ko gooto ɓoylotooɗo yaa jokka yargol beere e ɗeɗɗugol yimɓe ɗum e guyaade ko haaju makko. Si ɓe fellima toon, ɓe warima toon tampide ɗum. Oɗa no heɓiri 19 personnes. Kono malgré ɗum ɗon fof, o wattiroto, o haɓɓito, oɗa kadi waɗata ɗum. Hakada Allahu tabaraka wa taala. C'est la même manière. Allah tabaraka wa taala kadi. He? Anndin ɗum. O wi wo jiyaaɓe an yo waɗuɓe bakkaatu haa wayi waɗi découragé to. Non, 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 non. Moi, c'est fini pour moi. Non, ni ɗum anndi ko mi waɗi hunde ka, ko mi waɗi hunde ka, ko mi waɗi hunde ka. Non, terminé. Ɗum anndi ko yiite mi yaata. Allah wi non, ne jamais dire ça. Wota wowlu. Wota wowlu ɗum. Hey, ko an, Wota taƴo, tuubu ruttoɗaa, mi jaɓay. En tant que ibnu Adama haynaaki malakal mawti, e himmo e on kan so tuubi Allah jaɓay. En tant que naange ngen fuɗɗiraali ka hirnaange, so tigi tuubi, Allah tabaraka wa taala jaɓay. En tant que kadi bakkaat on yahataa ko accirɗaama ko fii ba feere alaa, jooni ka a waataama waɗde woni. Ɗon kadi, a maayaali, naange fuɗɗiraali hirnaange, kono ɗon kadi si yehi haa hewtaniima on niveau ɗon, so a tuubii ɗon kadi Allah jaɓataa. Masalan, ko accintinma wujjugol ko ɓaa a accitii heɓude, misal. Ko accintinma ɗaɓɓugol rewɓe e ɗaɓɓugol ɗum worɓe ko ɓaa jooni e heejiɓe ɓen faalaa. Asal. Hara ko ɗum ɗon accinma. Ɗum ɗon nde Allah jaɓataa. Mais si tawi tun wonaa ɗum ɗon, en tant que malakal mawti yaltataa, annduɗaa way maayol. Hay yiɗaa otowal ngal murti, anndaa way no ɗo sadaka alaa mi yanay. So a tuubii ɗon o jaɓay en. Parce que manière no waawi heɓaade, no waawa toon sooforde. Si ngal waawa yande kadi, ronkon soofaade ngal yana daɗa. Avion no yande goɗɗo heɗo. Eɗen nandi, min no rapatrier, e tel heddino ko avion wa yana ngal nokketaa. E sen faala. O kay ibnu Adama o, wota o jooɗodo e ɗi bakkaatuuji mum. He Allah kan ko bakkaatuuji maa ɗin no maafini mo. So si Allah no maafani mo, pourquoi Allah no maafani ma a ronka maafanaade on? E kala ɓe mari bakkaatu. An hiɗa mari bakkaatu. Anndi si sa ƴetti rosuwar on ɗo, a weeti ɗo ŋeer, ko neeɓi jel waɗata fuɗu, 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 saama anndi si. Anndi si, kala mbaaki gooto, hannde waɗata ko anndi si. Combien de bakkaatu ɓe naɓata? Leer nde tawata o debbo jamanu yaltiti, mi Abdullahi kala miɗo anndi miɗo condamnaaɗo jehi, kono mi waɗa woni, mi waɗa woni, mi waɗa woni, mi waɗa woni, mi waɗa woni. Bakkaatu yirnaaka tan. Haray marqueur on no continue moño moñannaade, yimɓe waɗi, yimɓe waɗi. Ɗum suti mon, ɗum jokkintiri, ɗum jokkintiri. Inchallah, ko Allah no waɗi lan wattaji ma, kono yaa ɓe min kadi mi daaray. Ay, mi kadi mi débrouiller ko dara. Tawi ɗo woni jinaa gite. Jinaa o waɗaani, kono jinaa gite ɗe waɗi. Non, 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 ay ko naddata ɗin ko piiji. Hiɗa mari bakkaatuuji dolle dolle. Ñuuji jelu yaafuɗaa, hiɗa ɓuri ɗaa ka suudu ma heɓtaade. Est-ce que tu connais ça? E ɗum fof kadi ko marɗo wonkini, wariɗaa wonkini. Si ngel ñuungel artaade ka ngel portoy plainte kala tabaraka. Allah o yaaɓanno, mi wiyaama mi waɗaama. Si Allah yaafaaki ɗum, o nanngataama. O nanngata, wona woni an kadi si goɗɗo felliima ni hara a wiyaama, a waɗaama, c'est la même chose. Wonki e gala wonki. En faami ka, hara wattiide ɗum. O yimti o daali nokku goɗɗo, hee ko on kala golluɗo ko moƴƴi. O yoɓete ɗum na? Kala golluɗo ko boni kadi, o yoɓete ɗum na? Lutti tun o golla ko moƴƴi, o derfa bona ka. Hara o yaadaali ɗon, o yoɓoytaake. Ma o golla ko boni kon, o wakkilo, o tuuba, o rutto ɗum ɗon kadi, o bonna ko boni kon ga, o sunna ga. O hettude e baral, ko ɗum ɗon. Kono mo waɗi ɗo bakkaatu, ndeeɓiike haa hettude e makko laara. Fof ko Allah no fontude juuɗe jemma e ñalawma, fof kanko araali, o randi hoore makko, o respecti, o yankini. Allah jaɓan tuubu yeeso. Billahi o yoɓoyte. Ko wano noon kadi kala golluɗo golluɗo moƴƴi, o deeɓoyi, o ronti ɗum haa o yaadi e muɗum laahara, hunnduko kon bonnaali, sirku bonnaali, kala ko bonnata kon bonnaali, o deeɓoyi haa ronti. Ɗum kadi Allah tabaraka wa taala no waɗi. E no en hino boneeji men, e no en hino juuɗe Allah ɗe hino yeeɓi. Ndam ɓoccunɗam hollaaɗo. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، استغفروه إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. En yetti Allah tabaraka wa taala, en welti Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En seedtike alaa reweteeɗo si wonaa Allah, en seedtike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo makko, ko Nelaaɗo makko, en seedtike ɗum. Ibadallah, jiyaaɓe Allah tooriiɓe ɓe juulirde ɗo, haa ɓe kutuba on hewtoyta e nder aduna Allah o fof. Hey ko onon. إن شهر رمضان شهر المغنم والأرباح. Annde ko wiyetee ko lewru suumayee, ko lewru tereeji, ko lewru mooɓirndu tono, ko lewru mooɓirndu tono. التاجر الحاذق يغتنم المواسم ليزداد من أرباحه. Commerçant jo ƴoƴuɗo, commerçant jo faamuɗo, o wuulitanay, o awlitanto tereejiiji ɗin, fii yo toujours yo manan ko makko kun ɓeydo, fii toujours yo konuuji makko ɗin ɓeydo fa. Si waado hewti, o ƴetta mbuuɗi makko ɗin, o sensa kurkuru, o jippina conteneur waado. Suuɓeetiri ɓattike o kurkuru, kanko mara marchandise ni, ko ɗum ɗo tun o yeeyata. O tamata ko e huunde wootere, commerçant jo ƴoƴuɗo o. Si woni suuma e ɓattike, o yaha o addoya sukkar, conteneur sukkar e farine, o jippina. O addoya conteneur ɓira e ko nantata e ɗum, o jippina, e maaro, ko nantata ɗum, o jippina. So ɗum weltiri hewti, o yaha wadda lakkere, wadda kaye, wadda bik, wadda sac lekko, ɗum ko fof mo yiɗno. O huwa tajirul haadiq. Ko ɗum wiyetee commerçant jo joƴƴuɗo, un commerçant compétent, ko ɗum wiyetee. On faami? Donc an julɗo, an kadi, Allah no waɗi e ka diina traiteeji ɓuri no traiteeji woniri e njulayaagal ngal, ɗum no traiteeji woniri e commerce o. Kene ngo ko traite hoorugol, kono suumayee on arde, traite ittugol sadaka, traite juulugol, traite janngugol, traite wallitagol miskinaaɓe, traite yaafagol yimɓe. Ko ɗum woni arde. Denndaangal façon ko wiyetee traite kon fof no hawtondiri e suumayee. Fof, kala baraaji façon ko heɓotoo ko e nder nguurndam ɗam, Allah tabaaraka wa taala hawtiri ɗum fof. Fayda, fayda. E nder lewru suumayee ko heɓe. O yii, o yimɓe ɓe jogii wakkilo, hettina kañum kadi. Ay, فاغتنموا شهر رمضان بالعبادة وكثرة الصلاة وقراءة القرآن الكريم والعفو عن الناس. Musidɓe an julɓe tooli ɓe ɗo heen hittine, hara occasion suumayee on perdiraali en. Kono no hittinirte occasion suumayee on, hara en heɗoto traite suumayee on. Sabu ɗuɗɗingol rewgol Allah, ɗuɗɗingol hoorugol, ɗuɗɗingol juulugol, ɗuɗɗingol janngugol Alquraan, ɗuɗɗingol yaafagol yimɓe ɓe. Ɓada ka joɗɗaa ɗo ni, ay ɓeyngu maa goy ɗon haɓi. Ɓe taƴi ma ɓiɗɗo ma. Hein? Noddaama ɓaa jooni shahrul afu, shahrul maghfira. Lewru yaafuye, hiɗa faalaa ko Allah, ko ɗa faalaa nde Allah yaafoto ma, an kadi, kama tudinu tudan. No ñawlindirɗaa o ko no yoɓiri. Allah ndaare. Menen kadi, e bonnereeji ko min bonnu maa ko yaafoɗaa min. Haray a holli Allah ko a yaafotooɗo. Way, kan kadi o jonna ma yaafuye makko on kanko kadi. Ɓe kadi mari ni ɓe nguli ɓe tata on welda. On hawra. Ya, mi e kan, min a waɗi lan huunde kaari. Ɓa suumayee on arde, min on mi yaafike, min on mi accani on. Mi torike ma mi jeeji ma, yandi wota wattu. Ayi, an kadi Allah suumayee on, a heɓay maghfira ko woni kon e yaafuye, e nder suumayee. Hakaza, denndaangal mo tata ella mum e taƴodira mum e seytaane mum, e gacce mum, na koye ma e mum. Yaafagol yimɓe ɓe, ɗuɗɗingol ittugol sadaka, yañña. Etoɗaa si Allahu Lanɗo on jaɓi, hara paaniwal ngal addataa ngal ka huntorde, si Allah tabaaraka wa taala on jaɓi, ɓuray paaniiji hedditiiɗi ɗin fof, deesinaa ɗum, deesidaa ɗum ka ɓernde maa. Hein? No jeyaa e ko anndiniray ma, hiɗa faggude men, hiɗa huntinde men. Nde tawata, hara sa ƴettii sunna kati maa on, ari haa e laawol, innama he, huntagol tonngol o ani laama hannde nani, ɓay ndiyan ɗan tiiɗi balɗe o kala yaha ka suudu. Tawa maa ko to honno ɗum lannira. Ɗum ko maande nde wurtinde. Kono ƴettaami rawnu maa kun ara haa ka laawol, ɓe inna he, awa de ɓe inni wara e kala yaw deɓuroyro ka mum hannde nani, ndiyan ɗan jaɓaali ɗo. Tawa inna he, awa hannde kadi ɗum ko muraadu nani. Kun ɗo waawataa en yonude enen ɗum ko he. Awa ari o soodanoyaa en mbiyeeri na? Awa ari o soodanoyaa en mbiyeeri. An ɗum ko maande wonde ko hoore amen wuruɗaa ka caggal amen ɗo. Ko menen wonmo huntinde. Accu, mo wii ko ƴoyre naatirta aljanna. O taway ko mo neeɓi nder ton goy, si o naati. O taway ko mo neeɓi nder ton. Kara Alla tooɓe o naatirta. Wongo to haa luttiran. Wacce ñiiri e ɗii ɗoo piiji fof muɗum. Honto woni? ففي شهر رمضان تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار. Ko e nder ngu ɗoo lewru suumayee tun yi'ataa dambuɗe aljanna ɗen jeetati fof, aljanna ko huit portes mari. Ɗe fof ɗe udditete ɓaare. Hakkunde dambugal e dambugal no fota on. Na waɗe dambuɗe men ɗoo ɗe fotata. Hakkunde kippal e kippal, dambugal gootal largeur mum no fota, ila ka naange en fuɗata ɗo, heɓi ka naange en fuɗata ɗo. C'est ça le porte de paradis. Ko ɗum dambugal gootal an tan. Ila ka an ɗon naange fuɗata ɗon, haa ɓe mutata ɗon. C'est ça un large de un porte. Ko yaajeede dambugal gootal ngal. On faami ka? Eyi. Ɗee ɗoo ɗon jeetati kala ɗe udditete ɗe ɓaare fof laɓɓe ɗo wiya bienvenue. On fof ma ɗon are naate. Ɗum ɗon udditee haa faamuɗaa ni ko neeɓuɗaa ɗowtude mo mara suudu. A yittoto o naataani. Ɗen ɗon jeetati fof udditiree noon haa luttira noon ron kay gootal ngal naatirta e yaha. Eyi. Eyi. Eyi, ko en watti. Ko e ndu ɗoo lewru tun wiyata seytanuuji ɗi fof muɗum no haɓɓe kolmbe jolke. On yiyata hay ɓe ka makkeeji, hay ka taksiiji ɗi, wiye ñande suumay so jawi ko tawa ko Sudaysi woni ñum caate nder ɗo. Seytaneeru wownundu wiide ɗum ndun wattu o ɗaama, wattu o ɗaama, ndu jolkaama. Ndu alaa ka nder taksi on. Wiyete tun juldaandu yiyaama, a, ɗi fof majji ɗi pirte. Ndu ara kadi ndu jooɗo ndu tawta mo ka direction. E wattu oɗa, wattu petit kaaji, wattu grand kaaji, wattu oɗa, wattu oɗa. Ko non ka makkeeji, ko non ka baaji, ko non ɗa, ko non ɗa, ka restaurant ji, ka baaji. Kullu. Tawi fof majji ɗi udditaama. Debbo o ɗo adde mini on nano attention, ɗum ɗo adde wasa wallahi ɗum ɗo ka suumay na. Hay morindiraaɓe men ɓen, a nanat ɓe noon. A yiya ɓe interview ɓe ka radio e ka télévision, on e ndaaro tel. Ɗum waɗa rowan ɗum. Ɓen na he menen ɗo si suuma may. E ɗo haa suuma ma amen permis, honno innete, salon de coiffure amen. Ɓay haray ɗum ɗon ko men. Kamɓe tigi ɓe yeɓino haali. Anndi, ɓe acciraa fii ɓaa, ɓe anndi ko boni. Ɓe juldaano kadi, ɓe annduno ko boni. Sappo ɗo suumay kadi, ɓe annduno ko boni. Anndi ko acciri ɓe. Seytaneeru arayno nun ƴurɓa ɓe, ndu sokaama, ndu nanngaama. Ko Ibliisa arata ƴurɓa goɗɗo naata ka nder ƴiiƴam makko, pompa mo haa yo waɗu huunde ka so. Si tawi on alaa ko boni waɗata. Oyi, faami ɗum musidɓe julɓe moƴƴa. Anndon, fakhlisu, laɓɓindino ɗon, anndon ñannde wo ñannde, wa yunaadi munaadin kulla laylatin, jemma bee jemma, noddo, noddoto, inna ko ayyo bewɗo, wakkilo fewtita an kadi accaa bewre, ɗofto. Ko ayyo wonɗo bonnude, raɓɓindino accaa bonnere. Ñannde wo ñannde noddaandu noddete. Yee noddotooɓe. Fakhlisu lillahi, fakhlisu niyyata lillah. Laɓɓinee anniyeeji mon ɗin fii Allah, fii siyaami e korka mon, ka wa qiyaamikum e ergol mon ngol juula ka juulirde ɗon, e addugol sunna ka ton. Naa yaa wi'e fii ɓaa kaari no juula, kaari no hoora, kaari no adda ndiyam jam. Laɓɓin anniye on yaa. Heɓa baraaji ɗin. Hein? Anndaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, anndee de, innamal a'malu binniyat, golleeji ɗin fof ko sabu anniyeeji ɗin yoɓirte. Wa innama likulli imri'in bima nawa. Neɗɗo ibnu Adama kala ko ko anniyi ko woodani. Wa alal muslim no fawi julɗo on, an yatahalla bis sabr. Nde o cuɗorta muñal, ñaŋal e nder lewru suuma. Hara huunde o heɓaali ko mettata mo ka haa o déborda e o yenna ma o fiya. Nde o ɓeyditata muññaare moƴƴa non e nder ndu ɗo lewru suumaye. Hatta wa in sabbahu ahadun aw shatamahu ahad, kama jaa fil hadith. Haa si goɗɗo yennii mo, tooñii mo, darti wi'i mo, huunde kaari ma yo ɓii huunde kaari. Tawa mo mari plein réservoir, muñal, ko waawa mo sakkaade e ronkugol jaabagol on. Sakko na noon ko wiyetee ko bantagol. Ka gollitirgol maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri wo, he, si weeti e ñalaande tawi goɗɗo e mon no hoori, wota waɗu pankare, wota waɗu faasiqiyaagal, wota waɗu sonko, yennindirgo yimɓe, wennjindirgo yimɓe. Ɗum hay si goɗɗo yennii mo, yo jaabo mo, min ko mi aadee hooruɗo, attention, min mi jaabotaako mo, min ɓaami e hoore, mi haa mi humto. Ay ko ni, ka gollitirgol oo ɗaa. Ibadallahi, yo jiyaaɓe Allah. Inna min sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ta'khiru suhur wa ta'jilul iftar. Annde no jeyaa sunnaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawnugol huntagol e nettingol sunnaaji. Si woni leer ka duwa hunteede ɗum lewti, hettingol hunto heña heña, ɗum ko jeyaa ɗum e sunna. Naawigol ɗum ko faate, min ni ko mi labinde haa ɗo. Ni on tigi muññoto ɗum ɗon haa futuro on heewa. A muññoto ɗum hay si baraaji naatata, hara ko bakkaatu tooɗe nangata naatata. Ndu leeri ndi, a senndindiraa ka muññetee, ka muññataake. A huntotaa ko ramasaa ɗin baraaji ɗon, watta e baraaji ko ñalluɗaa hoorde kon kadi. E ko wano noon no jeyaa sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wiyetee ko sullagol. Hara naawigol, min si mi ñaamirii lan no muusa lan, mi ñallay lan ɓoylude, mi tuutay, waɗiray ni, ma mi tampay, sonjo, to e to, ko yette baɗɗen sulloto. Non, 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 non. Haray sullagol ngol ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tawata reedu ma no suusataa mboyi, no suusataa futti, no suusataa tori, no suusataa ñiiri e maako, no suusataa kala, no suusataa ndiyam. Anndu ɓanndu ma, ndu reedu ma, ndu suusataa ɗum ɗo fof. Ati ndu suusataa ko hannde e janngo. Sa wowtinii ndu, ndu tawi ko bee e 5 heures, ndu ñaama jokke, ma ndu lancoo. Aha, ndu wakkiloto ñaamugol on. Ndu jaɓataa lancaade ɗum. Ko ndu kurkurunno toon, ndu sonka, ndu kuura, ndu jippora, ndu dogina ma, ndu ƴawna ma, ndu ñeegina ma, ndu darna ma, ndu wallina ma, ko haa ndu annda gatay. Si ndu tawi gasataa, ndu wallinay ɗin laawi fof. Ɗum ko jeyaa ɗum e sunna non. E wona e sullotooɓe. Nettina soɗo, bi maana sullo haa à la dernière minute. Maana no mi wayri, no mi sakkitorori on sullagol o, ko no mi ɓuriri on baraaji. En tant que leer yonalde, na yette baajo inno ɗo jooni, a ɓa innama khutba o wi sakkitiɗo sullaade o complément de baraaji. Ɗo mi jooɗo haa e 6 heures. Ɗon affaire ngal wara fof gayni sullaade. Mi wasi mi sakkitooɓe fof, na ɗum woni ko faandaa e haa. Ko wano noon adiiɗo huntaade on, on kadi ɓuri maraade. Kono noon, ko ɓaawo o felliti de inaade adiiɗo huntaade on ɗo hannde. Wonaa futuro si heewi hunteegol, ko ɗo ɗum ɓe faamaani. Waɓutu huntagol ko feere e ko waali. Waɓutu juulgol futuro ko feere. Goɗɗo huntoto ƴetta wono 5 minutes à 7 minutes si futuro heewa juulde. Il faut connaître. Faamu ɗum. Wonaa joɗiɗo kadi no mara, wonaa laaden joɗɗo. Ɗum ɗa ɗum faamu. Si tawi ɗum feƴƴi, wo on tigi acca distance hakkunde sullagol ngol e juulgol subaka on embere ka aayeeje 15, aayeeje 50 janngete, wano Suuratul Mursalat. Ɗum yaaɓe gannde ɓe weefiyani ɗum, ɗum ko pendant 15 à 20 minutes, à 25 minutes. Si ko neeɓuɗo ɗenngal 25 minutes, yaawuɗo ɗenngal 15 minutes, hawruɗo ɗenngal 20 minutes. Enen ƴetta 20 minutes o. Masalan, ko 5 heures 35 ko woni ɗen juulde. Ñaama 5 heures 15. 20 minutes heddii ɗon. Hakkilaa kala goɗɗo waawa janngude ɗon aaje 50. Ha? Ñaama haa 5 heures 15. Ma ñaama haa 5 heures 14. Kulol so tawata an e bi maana hiɗa liiti. E ko nan hay ɗiɗo piiji. En faami ka. Ɓe maaki haray, fa inna fi suhuri baraka. Nelaaɗo maaki ko wiyetee kon sunnagol barke e baraaji no ton de, wonaa ñaamirgol fii wota wele non. Ko barke e baraaji Mawlana ɗum wiyata. Hay so ko wooɓande ndiyam wootere. Ɓe maaki tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Wa iza asbaha saimu, hino ɗo kadi faber goo kadi. Si woni horuɗo on o weeti, wa huwa junubun, wonde janaba. Yiida ɓeyngu ma jemma. Weetora hen, tawa a lootaaki lonto. Ma hoyɗitoɗaa, tawa a lootaaki lonto. Weetaa yiɗaa wonde e janaaba. Immorde jemma, si weeti bimbi, fal yaghtasil, yo on tigi yaw looto longal makko ngal. So o juulaali, o waɗa juula. Si tawi o juuliino ko ka o watti, o yiɗi o kontina hoore makko, korka makko. He, fala shay'a, huunde fawaaki. Ko tawi ɗo pat yaltini maniyu e muɗum, hara joomiraaɓe gannde ɓe wii, o yoɓay ngal ñallal ɗon. Ka Imaamu Maliki, ka madhab Imaamu Maliki, o waɗay kafaara kadi, parce que ko kanko puusi hoore makko haa maniyu yalti. Hara ko kanko fijitini haa maniyu yalti. O yoɓay ñallal ngal, ka madhab Imam Malik, ɓe yilto waɗa kaffara. Amma ɗi madhab jeeɗiɗi ɓe ni non, o waawi yoɓude ñallal ngal, parce que maniyu o wonaa rendiigu debbo. Woni ko yalti. Hakaza sonnaajo. Fuyma, faamike ka? Tayyib. Yo timmin korka makko kan. Ko wano non kadi, man akala aw shariba nasiyan, goɗɗo yejjita ñaama, ma yejjita yara nder ñalawma suumaye. Ko nono, leer nde o annditi tan, si himo maɗɗi o tutta, si himo tambi o liɓa. Kono kala ko tawata lanni yonnaade ka reedu makko so annditi. Fa yufa, mo yaafa, fal yutimmu sawmahu. Yo timmi korka makko kan. Wota war kadi o jikki laara, e taaro o wona, he, min mi fanjum mi ñaami hannde ma mi yejjitino mi yari. O yoɓitoy ta ñallal ngal kadi. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Ko Allah tawi fas ñaamni mo, ko Allah tawi fas yarni mo. O wowlanta gooto kadi. O yoɓitata ñallal ngal kadi. Ndaare faɓe, ndaare moyen. Ndaare faɓe diine Islam. Hara won mbiɗen o yejjutude. Si tawi o maɗɗike, o moɗi, o annditi ndiya ka hunnduko, o wi'a, "Ay, mi ɓennu ndi ɗo tun suumaye ɗo." Ma ayo mi maɗɗo nden tawde taƴitere e dinde ɗo tun ɗum. Parce que o annditi ɗon ila ko woni kon ka hunnduko, hakko o tutta, naafere makko woni kon ka junngo. Ko tawi ko lanni yollaade, adi o anndutude. Yuufa. Hara o yaafa. Ɗum fof ko moyinji e fabeeji gon ko e nder diine Islam. Est-ce que o faama? Wala tansaw ihtimam bil faraidi. E kadi, wota on yejjutu himmirgol waɗugol timmingol farillaaji, juulgol yimɓe ɗen juul. Wota on néglige ɗum ka hoore mon e nder o suumaye won ko hannde. Ko wano non kadi, wota on néglige kadi e ɗuɗɗingol kadi naafiilooji ɗin ɓeydita e hoore mum. E nder ɗum ɗo. Est-ce que o faami? Awwalan, wala muwazabatan alayha. Wonaa kadi e duumagol e hoore mum, wota o yejjit kadi duumagol fil masajidi ka juulirde. Jamaatan kadi hara ko julde jam. Na wiigol, si mi huntoyke ka mbatta toon, mi mari baraaji, kadi min kadi si mi huntike ɗo toon kadi mi mari. Kono yaw ko inna fil jamaa, inna fil barakati jamaa. Yaw ka jamaa huntoɗo. Hawra e helengeere toori ɓeeɗa, nden ɓeeɗa kadi hawra e fuɗɗi jama kan. Heɓa baraaji ɓe adi kam kadi baraaji ma. Ma wi ko kala ka goɗɗo juuli Allah tabaraka wa taala jaɓa. Hii, kon ko yaw e ɗum naafilo, waɗi ɗon qiyamul layl. Hara wonaali yette baajo. Neɗɗo ka suudu, haa geeƴe ɗen salmini. An ko nde hino naafila waɗi o, an ko ɗon arata tawa geeƴe ɗen juulama. Ndaari a perdi julde jama farillaare nde. Hiɗa ɓe participa julde jama sunna, perda julde jama farilla. Eh? E ko sabu ɗum ɗo wi'irana ya naafila o naaforte wona, ko naafor wona. Ko geeƴe ɗe wonno ko sedi meɗen. Est-ce que on faami? Ɗiɗo piiji fof on tigi watta yi. Fallahu azza wa jalla yuhibbul qurba ilayhi bil faraid. Allah tabaraka wa taala mo yiɗi ɓattoroowo mo farillaaji ɗin. Fala tansaw asla wal farda. Wota yejjutu bindere nde, neɗere nde woni farilla. Ko wano noon kadi wota yejjutu naafilaaji ɗin, wota yejjutu sunnaaji ɗin, wota yejjutu mustahabuuji ɗin, musidɓe julɓe. En torki Allah tabaraka wa taala yo tawnu en lewru suumayee ndu. Warti ka en farillaaji e sunnaaji e mustahabbaaji ko woni ko e nder lewru ndu fof mo ya hayyu ya qayyum. Yo Allah hokku en sukuli on sunna kadi e wuuri julde maafi julde e muɗum fof, yo Allah newina en o yaynana en ya rabbal alamin. Yo Allah dandu en kala bakkaat kon ko e nder lewru ndu sakko ko wiyetee kon kaffaara. Baraaji mum e baraaji kol ko e nder suumayee ndu, yo Allah tabaraka wa taala hokku en. Bakkaat mum e bakkaat kol ko e nder suumayee ndu, yo Allah tabaraka wa taala dandu en. Contact ji ɗin ka email o waɗa e Abdoulaye Kala, abdoulaye.kala@gmail.com. E ka téléphone ji ko 664 60 53 09, 628 ka Orange, 60 53 09. Ko on 628 ɗon ko on woni ka Viber, 657 ka Celcom, 60 53 09, 631 ka Intercell, 60 53 09. Maana réseau ji ɗin fof muɗum ko même numéro. E email on ka YouTube o, ka Facebook o, ko abdoulaye.kala@gmail.com. Mo yehi kadi ka YouTube, o waaway heɓude khutubaaji meɗen ɗin fof. Kala khutuba tawɗo ila o waɗa timmi jonte tati, ma jonte ɗiɗi, si on tigi yehi ka YouTube kadi haray o waaway mo hendaade. Wallahu a'lam wa a'lam.